Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah: Wa la yasihhu bi 'iwadin an haddi sariqatin wa qadhfin wa la haqqi shuf'atin wa tarki shahadatin wa tasqutu ash-shuf'atu wal haddu wa in hasala ghusnun aw ghusnu shajaratihi fi hawa'i ghayrihi aw qararihi azalahu, fa in aba lawahu in amkana, wa illa falahu qat'uhu. Wa yajuzu fi ad-darbi an-nafidhi fathul abwabi lil istitraq, la ikhraju rawshanin wa sabatin wa dikkatin wa mizabin. Wa la yaf'alu dhalika fi milki jarin wa darbin mushtarakin bila idhnil mustahiqqi. Wa laysa lahu wad'u khashabihi ala ha'iti jarihi illa 'inda ad-darurati idha lam yumkinhu at-tasqifu illa bihi. Wa kadhalika al-masjidu wa ghayruhu idha inhadama jidaruhuma aw khifa dararuhu fa talaba ahaduhuma an yu'ammirahu al-akharu ma'ahu ujbira alayhi. Wa kadha an-nahru wad-dawlab wal-qanatu. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo yettere, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmende, yo juulu e sahaba ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan, yo Allah jokki en kan diina. Wallifiiɗo on, Allah yurmin en, yurmina mo. Gali himo jokkani en ɗo fii dambugal sulhu on. O gaynino sulhu e hoore qirritagol. O fuɗɗani en sulhu e hoore yeddugol. Yimɓe poɗondira goɗɗum, wullitaaɗo e hoore mum on hara qirritaaki few. Kono inna jooni, mi faala en waɗo arrangement. Ɓe waɗa arrangement e hoore ɗum. Min miɗo anndi ko ko wiɗaa ɗo ɗum ko an jeyi, a jeyaagoy. Kono fii yo haala waalo, accu mi jonne ɗum ɗo, ɓuttinanaami. Ɓe haalda, ɓe fotta e hoore ɗum ɗo. Wiɗen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e joomiraaɓe gannde ɓen wi on sulfu ɗon kadi no dagi. Fof no fottani kan, si tawi no qirriti, hii, ko goonga ma tigi tigi on ɗum ɗo ko an jeyi dey. No jooni mi faala, yen gerdu ni, mi jonna ɗum ɗo, ɗum ɗo wontanammi. Ɗon kan no dagi. Kono hara on tigi qirritaake fes, inna tigi on, min ɗum ɗo min, a wi ko an jeyi, kono min miɗo anndi na an jeyi, ko min jeyi. Kono, fii no haala waalora, accii mi jonna ɗum ɗo, ɓuttinanaami. O inna awa, jonnam. Anndi en jannguno ɗon ka lannoode, wonde kanko wullitiiɗo on, ko o henndii kon, ɗum ɗon, maana jooni jeyal ɗum ɗon artii e juuɗe makko, ɗum ɗon no wayi wa sawi ko ngeygu, wa sawi hara ko ko soodaa. Ɓay non no wayi wa ko soodaa, hara ñaawoore ngeygu ngun fof no naata ɗon. No jeyaa e ñaawooje ngeygu, so tawoy ɗum no wondi e ayiibe, o jonnitay mo, mo waawi nattude. Si tawii goɗɗo no kafuduno e jonnuɗo mo ɗum on, hara ko ko watte cufa, on no waawi waɗde cufa. Kanko wullitiiɗo on ko o henndii kon e juuɗe wullitaaɗo e hoore mum. Amma wullitaaɗo e hoore mum on kanko, kon ko aslan ko o henndii ɗon kon, himo fiɓuno wonde ko kanko jeyi. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon kañum kontaaka ngeygu. Ko o jonni oya kon kanko konta o soodutu ko o hendi ɗon kon, parce que ko hendi ɗon kanko, imo fiɓi wonde ko kanko jeyno, ko jeyal makko. Ɗum waɗi ɗum ɗon, telen makko kanko, nattirgol ayibe ala, abbagol ala e muɗum. Joni, e misal, mi ari mi tawi e terrain maɗa, an e goɗɗo ɗon kafi terrain. Min ha, o parti ɗo, ɗum ɗo ko min jeyi. Inna, o way. On jeeya ɗum few. He? Awa en nangodiri. Si Allah jaɓi mi yahay ka abita, mi yahay ɗo e ɗo, mi yahay ɗo. Min mi yiɗa ha ton. Joni, miɗo jogi terrain hun kuriya to, mi faala, yo hay ƴetton kon to ɓuttiranon mi. Mi yiɗa ñawoore. Joni, masalan, an terrain ji ma ɗin ko Dibérika ɗo ɗi woni. Ɗi kafruɗa e goɗɗo ɗin, mi inni ko min jeyi wiɗa o yedduɗa. Joni, waɗen sulh e hoore mi hettoy terrain hun go kuriya. Mi hettoya kun. Joni, min, ko min wulliti. Ko mi hetti ɗon kun terrain hun kun kuriya, ko konti ko ngeygo. Parce que jeyal makkun argol e an, hari na min jeyi few. Ko sabu sulhu on, ko mi terti, ko tertiɗa joni, mana kun non a soodir kun, ma a yeeyi tan kun fi ɓuttingol haala. Kun ɗon joni, si mi tawoy haala no jokki kun, ndo wawi wiide no joni he ƴettu kun ɗon, ndaaru goɗɗum ngo, ko jonnami si ko mi ɓuttinane. Jonnitirgol ayibe. Miɗo wawi, mi tawa ellano e makko, miɗo wawi ma jonnutude kun, mi lando ma kadi goɗɗum ngo. Si kun ɗon, si tawi goɗɗo go, ko an e goɗɗo go kawtirno, ko an e goɗɗo go kafuno, on sendali, an a jonnilan kun ɗon, en waɗi sulhu e hoore peccum ma kun, e hoore a yeetaki ɗimmojo ma on. Himo wawi hettitirgol kun ɗon, hettitirgol kun ɗon e abbagol. Amma non joni, nde geɓal ma ngal, wongal Dibérika ngal. Si tawi joni ko an e goɗɗo kafuno, o wawata hettugol ɗum e juuɗe ma, o hettira abbagol. Ko waɗi ɗum na arali, iwali e jeyal goɗɗo, naati e jeyal maɗa coggu. Aslan an hiɗa fiɓi wonde ngal ɗum ko jeyal ma nun gila law. Ko ɗum waɗi telen ɗon, abbagol ala. Ete si ella yaltoyi ton, a yilta ko haalanami. Parce que d'ailleurs an hiɗa wino ko an jeyi. Witami yo mi jonnite goɗɗum fi hon. Ko an jeyno law. Ko kun tere on ko jonniɗami kuriya, an hiɗa fiɓi wona coggu o tere wonɗo Dibérika. Parce que aslan on ko an jeymo. An hiɗa fiɓi ɗum ko an jeymo, ko milku ka asli. Ko ɗum waɗi si tanano toon, si tonono toon ko an tu. Kun tere on ko jonnuɗami kuriya, ko coggu yo haala walo. Ko ɗum woni telen ma ko ibra. Min telen an ko soodugol. Ke on teren kuriya mo mi hendi e juuɗe ma hari na mi jeyno mo few. Ko sabu sulhu on ɗo mi hendori mo. En jangino ɗum non en gayni. Ko ɗum wayi, o wi, "Walil akhari ibra'un fala radda wala shufata." O andino en wonde si goɗɗo e enen ɗiɗo waɓɓe o sulhu ɗo, si goɗɗo goo fenu, imo andi. Joni, min miɗo andi o terrain mo mi wi ɗo won terrain ma Dibirika, mo min ni ɗo ko min jeyi, miɗo andi ka haqiqa mi jeeya few, kono mi tawi tun miɗo wawma wadde doole ha mi hendo gongel e juuɗe maɗa. Mi accuse ɗon, mi ñoƴƴa ɗon, ha jonnami gongel. Ɗum ɗo ara no harmani mi. Kon ngel gongel ngel mi hendi e juuɗe maɗa no harmi. Dagaki. An kadi si hiɗa andi o terrain wonɗo Dibirika mo mi inni ko min jeyi, yedduɗa, hiɗa fellitile ko min jeyi mo. Kono ɓa hiɗa andi, ɗa wawi sattere hunduko ɗon ha waɗen arrangement o lutta e juuɗe ma. En waɗi arrangement a jonnoyi lan terrain hungo kuriya to, mi tawi alaa ko mi wawi min awa gasi seeɗa no ɓuri angal, mi jaɓi kun. Kono ɗa andi pellet on ɗon terrain ko min jeymo. Ko hendiɗa ɗon kon ɗum no harma magoy. Ñawoje ɗen ko ɗiɗi, ko feeñi kon e ko wontiri nder, ko suuɗi. Ko feeñi kon ara a hendike. Mo ɓe min hendike kum, min hendike terrain hungo kuriya, a hendike terrain, a hetti, a wonti e terrain on Dibirika. Kono, ka suuɗi ɗon, si tawi fenano nder ton, ɓa haray goɗɗo e meɗen, ko heewi kon haray goɗɗo e meɗen, haray goɗɗo e meɗen toñu, kalmi, haray ɗum no harmani mo few. En jangino ɗum ɗon. Hande o fuɗɗani en ɗo, o wi haray on ɗon kalmiɗo on, fenuɗo on, ko ƴetti kon, kanko ino harma. O yiyato noon, ngoya sengo on ɗon kañum, ko o jonni kon harma. Joni si tawi, min mi kalmima tun, mi inni ɗi terenji ɗo, nde feccere ɗo ko min jeyi. Ñoƴƴi ɗon, fi a jonna goɗɗum. A jonni lan goɗɗum, fi no haala waalora. An telen ma harma, terenji ɗin ɗon ɗi wontanima, alhamdulillah. Kono min ko jonnuɗami ɗon kon e hoore miɗo andi pellet, mi kalmima tun, min kan daganaki lande, wal aks bil aks. O wi wala yasihhu, ay wala yasihhu sulhu bi iwadin an haddi sarigatin wa gadfin. Sellata sulfondirgol lontina coggu fiita hidde nguyka waɗe. E hidde e tukkugol ta waɗe. Coggu, sulfu. Sulfu on koye honɗum? Ko coggu wota on tigi waɗe hidde nguyka. Mata on tigi waɗe hidde kansugol, kansiɗo goɗɗo sina. Mana muɗum, joni hidde nguyka, ko haqqe Allah ka, ko haqqe neɗɗo. Joni, si yette sojo joni ari, ƴetti o téléphone an ɗo. O nangama. Innama joni, joni mi no anda si mi hewtinoyi o mafanko. Ɓe taƴa jungo ngo. O inna joni, fii wota naɓam mafanko, accu ɓe joni ɗo 5 millions. Waɗen sulfu hoore ɗum ta naɓan toon, ɓe waɗa hidde hoore am. Min nawa du 5 millions. O jonnami 5 millions, fii wota mi naɓu mo, ka sharia o waɗe hidde. Wi ɗum ɗo dagaki. Bina an, mahagol wonde waɗugol hidde on, ɗum ko haqqe Allah. Fii yaggingol, non seulement kanko waɗɗo on, fii yaggingol jama on. O andi jon so naɓa mafanko ɗon jungo ngon taƴama. Ɗo haray yette so ɓe miijotonoɓe ɗum, ɓe fof na, "Hee, andi goɗɗum ari." Kaari, ɗa andi kaari jungo makko ngon taƴama, ɓay wujjoyi docteur téléphone maɓɓe on. Hee, awa. Hande kadi e goto, ɓayɗa miijata ko ɗum ɗon. Fii noon yo ɗin piiji, yo bonɗi accu ɗum ko haqqe Allah. Haqqe jama on fof. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon gasake sodirede waɗe sulhu, on 5 millions ɗon haala waalo. Amma ko wujja kon, no waɗe sulhu e hoore mum. Andi joni wujjuɗo on, hay si tawi jungo makko ngon taƴama, kono ko o wujji kon, ɗum kadi no fawi mo yoɓugol. Joni noon fii yoɓugol ɗum ɗon, kanko e mo o wujjo, yimɓe wawa wadde sulfu ɗum ɗon. Joni o téléphone, meɗen waɗa sulfu e hoore téléphone o. Joni mi naɓugol mo mafanko, no sella mi ronka mo naɓude few. Ko naa mi ittinmo, fiita mi naɓu mo. O andi oya wujjunoɗo, dolokke oya on. Ɓay o naɓimo kan laaɗo wullitike. Laaɗo maaki awa koye jungo on taƴo. O inni, "Nelaɗo o, mi muññike mo." Hano maaki, "Ko hayno waɗa ɗum aɗo hewtugol lan." Halla qabla an ta'tiyani bihi. Holli ɗo wonde mo waawi muññaade mo, fanni hewtoyaali ka ñaawoowo on. Ɗon haray, ko imma o muññoo mo tun, no sella, goɗɗo wujje, nanngaa mo, accita muññoɗaa mo hara naɓaali mo ka sharia. Kono non na ya ittin mo. Na yo waɗu sulh, mi ronkii ma naɓude wo, sa jonni lan goɗɗum. Jooni non, o muññoo mo, inna jooni min mi alaa ma naɓude ka sharia few. Ɗa qirri wonde ɗum ɗo ko an wujji, hii, ko min wujji. E misal, tawa kon ko o wujji ɗon, fusi, masalan, ma o utilise ɗum haa ɗum boni. Ɓe waɗa noon sulfu ɗum ɗon jooni, min mi alaa ma naɓude sharia, mi alaa ma ittinde kadi coggu tan mi naɓe ka sharia. Kono jooni ko ko wujjuɗaa ɗo, ɗum a bonni ɗum ɗo jooni, be waɗen arrangement. Ɗum ɗon no dagi. Arrangement on imma yo addu e goɗɗum goo ko waytata wa muɗum, ma yo addu coggu muɗum. Ma no ɓe ɗumannori o ko wujjaa kon, ɗum ɗon ko haqqe wujjaaɗo on. Yaggingol ngol, iqamatul haddi, ɗum ɗon ko ɓuri sellude kon ko haqqe Allah. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon, ɓay on tigi jeeya, o waawataa yeeyugol ɗum. E sulfu on ko konti ko yeeyugol, ko arrangugol, o arrangetaa e hoore ɗum, e hoore haqqe Allah. Ko ɗum o faalaa wiide ɗo. O watti ɗon, o wattiri ɗum ɗon e haddul qadf. Ɗon non haalano ɗon. Mo kansi goɗɗo inni, oɗo no waɗi zina. Ɓayna oye, a tooñii lan. Tawale oɗo wi'aaɗo no waɗi zina, o anndiraaka ɗum few. Feeñaa e makko fes. Ɓay sharti fii si goɗɗo kansiri goɗɗo zina, fii yo focca lewru 80, yo taw hara kanko kansirɗo mo zina on, ko hellifaaɗo, ko marɗo hakkil. Kansiraaɗo zina on, yo taw ko hellifaaɗo, marɗo hakkil, julɗo, dimo, ɓurniiɗo, nefiniiɗo, mo anndiraaka waɗugol ɗum few. Si ɗiɗo fof timmi, haray kanko kansaaɗo on, si o ɗaɓɓi yo oɗa yagginire sharia Allah on hidde on, ɗum ko piyegol lewru 80, ko yo piye lewru 80. Jooni non yalli no sella ka o fii wota oya piye, o ina jooni, jooni waɗen arrangement. Na ɗum koye a foccete. Mi wullitoyto ma, mi inna yo ɓe focce, ɓe focce. Jooni a adda e ɗon 5 millions. Mi muñño tun jooni ko kansuɗaa mi kon, a bonni lan innde, a bonni carrière an on, kono gasi sa addi 5 millions, haray miɗo waawi tertaade ɗon, hara a foccaaka. Est-ce que eno sella ka ɓe waɗa sulhu hoore ɗum ɗon? Ɗo, hii, ko ɗum ɓuri sellude. Ko honno waɗi? Ɗum ɗo ko haqqe neɗɗo on no ɗuuɗi ɗon ɓuri haqqe Allah. Ko goonga, si on tigi foccaama, ɗum ɗon waɗay haa yimɓe ɓen jogito ɗenɗe mum ɗen. Si on tigi, si yimɓe anndi jooni si kansiri goɗɗo zina, foccata loyru 80, o ina, "Ha, a ɗum on ɗumantinaki, kono mi faamaa non dey." Kono ɗo haqqe neɗɗo on, parce que witi, "Hiye, a nani ko nanumi? Ko kaari no nanngida e jiwo. Ko mo, ko kaari ko jeenoowo. Min ɗo ko kaari yeeti." E hannde ko ɗum ɗon woni ka réseaux sociaux ji. A yaali ɗum. Ko kanko, ko innde makko woni e bonde. Ko ɗum waɗi, ko ɓuri sellude kon ɗo, mo waawi waɗde sulhu e hoore ɗum. Jooni fii wota ɓe focce lewru 80. A yoɓay lan ɗo 5 millions. Ɓe waɗa sulhu e hoore ɗum ɗon. Kono kanko ɗo, madhabu on, o ƴetti ko madhabu on wi kon, ko wonde haray sellata. O wi wala haqqi shuf'atin. Wo sulfu kadi gasata e haqqe abbagol. En anndi, en janngo e shufa, ko woni shufa, est-ce que no yeeso ga? Ah, reno ga. Shufa, ko en kafugol jooni ɗo goɗɗum leydi, o hino ga babu shufa. Ko en kafugol leydi, hara en senndaali taho, min mi yeeya geɓal an ngal goɗɗo, hara mi yeeyataaki ma. Sharia on no waɗi wonde ɗa waawi rambusugol o mo mi yeeyi, beru ko mi yeeyi mo kon net, mi rambusa mo, inna mo ta mi yi'e ɗo few, na, kadi na wiide ko jeejugol mo. Ɗum woni shufa. Jooni non on haqqe ɗon, jooni yen kafi ɗo quatre parcelles collées. En senndaali taw. En wi'aali an ko ɗiɗo, min ko ɗiɗo. Jooni non mi yeeya docteur Sita min parcelle ji an ɗin ɗiɗi. Ta mi yeeyataaki ma few. Aroya tawa, i ɓe fuɗɗike gollude. Kono ɗum woni, min mi soodi e juuɗe docteur. Na he, o anndi ko menen kafi ɗo. Ane, ɓe yeeyataaki lan. Jooni non hari min wuri, mi waɗi plan on ɗo fii darnugol lekkol, mi eɓɓi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Inna donc awa, a ndaaren ɗo, ndaare ɗon. Jooni fii wota mi abbo, mi hetta. A, on wanna lan ɗon 10 millions. Min ara e gasi, mi tertoɗa on e mum. O wii ɗo kanko, ɗum ɗon kadi gasata. Ko imma eɗa suɓina. Rambusugol ɓe ko ɓe jonnimmi kon, tawi jooni minen ko 100 millions, mi yeeyi ɓe. Rambusa ɓe 100 millions on, hetta. Ma tertoɗa. Kono na itti, na yon waɗu arrangement ɗon fii haqqe ma, haqqe ma mo marɗa on utilisugol fii hettutugol ɗum e juuɗe maɓɓe e hoore remboursement, wi'a jooni ko ya, on haqqe ɗon ko ya yeeyuɓe mo. Ɗo kadi haala no jokki, parce que shufa on ko haqqe on tigi purement. Kala ko woni ko haqqe neɗɗo on tun. Ma hay si haqqe Allah on ton kono ko seeɗa, no sella waɗa sulhu e hoore muɗum. Ɗo, i kanko o wi ɗo sellata waɗe sulhu e hoore ɗum, kono no sella ka wi'a jooni awa. Jooni, a anndi jooni on wona e kawtal woni. So a tawi le, a tawi hi, fayda mi, ko wonan ɗen kawtal kon. E ko wonta e maɓɓe kawtal kon, fayda ko gootum. No sella kam, imma muññoɗa fes, ma waɗon sulhu e hoore ɗon, fii yo ɓe heddo ɗon. Ko honɗum en janngoyay ton, ko honɗum l'islam on wi'ani ɗum ɗo, shufa, ko ɓay jooni leydi, si an e goɗɗo on kafi leydi. O yeeyi ko makko kon goɗɗo goo mo tawata an, o yeetaaki ma. No wayi tawa on, an e on ɗon, faale mon ngon e senngo ka fokkitirɗon on na gootum few, tawa ko lorra wonanta. Imma o ara ɗon o waɗa piiji yeddirɗi Allah, a wata mo ittude ɗon, a ɓorata leydi ma ndin, a watta huunde. Ma o ara ɗon hay so na ko yeddirta Allah, kono ara ko o waɗa ɗon kanko jooni mbayla, ma o waɗa ɗon jooni atelier, tawa girigara, girigara heɓata ka ɗaanoɗa. Ko ɗum waɗi, sharia no newni jooni ya rambuso on ɗon, ko o soodiri kon, hetta fuu jooni wontane. Jooni so a rambusi mo fof wontaniima, hay si a haa ton jina e mum fof, so a faala a yeeyitay jooni konko hettuɗa juuɗe makko, yeeyitoya ɗum goɗɗo mo annduɗa fii muɗum. Ɗum ɗon ko haqqe ma an kafidaaɗo on. Jooni noon yarli on ɗon haqqe ɗa waawi yeeyude mo waɗon sulh, oya sooda on haqqe ɗon, e hoore ko fottuɗon o e muɗum. O wi ɗo kanko gasata, kono ko selli kon no gasa. Wa tarki shahadatin, ko noon kadi accugol seedagol. E misal, jooni goɗɗo e goɗɗo nanngondira fii, masalan, fii tumbere leydi. Jooni seedeeɓe oo ɗoo, seedeeɓe ko seedeeɓe ɓe makko. O inna, ma seedeeɓe oya. Mo o nanngondiri on. O inna ko onon no, onon woni seedeeɓe o. Kono ko mi faala, ko mi jonnu on goɗɗum hara on seedanaaki mo. Si tawi ɗo ko fii wota oya hettu goonga mum on, o aransiri e seedeeɓe ɓen fii yo ɓe accu ɗon seedagol, ɗum ɗon hara dagaaki. Ko o wii ɗo kon hara ko goonga. Ko waɗi haray ko waggol sulhu fii bonnugol haqqe goɗɗo, fii liɓugol haqqe goɗɗo. Ɗum ɗon haray dagataako few. Amma jooni si tawi ko waɗugol sulhu fii yo on tigi seedano on tigi, tawa kadi ko e hoore goonga, yalli ɗum no dago ka dagataako, selli kon no dago. Jooni mi nangondiri e goɗɗo ɗo fii terrain. Ko seedeeɓe ɗiɗo mi mari. Si ɓen ɗon seedanike lan, mi hettay goonga. Si ɓen seedanaaki lan, aray terrain o mi perdii mo. Ɓen non, aray ɓen, "Docteur, muraan ɗum ɗo no hewti nokku goo." Donc, ɓe inni ko faɗɗi janngo woni, ɗum anna goo. Ɗon anndi non haray, ɗon anndi si men seedaaki ɗon haray, on perdi terrain on. Jooni non, on terrain yo anndi, yo soodi mo 500 millions. Jooni haray, menen, men ari ɗo, men ari ɗo, men wi, jooni ɗo haray mo ɓe o ndaarani ɗum ɗo, ɗen 5 millions ko men acca ka ɓeynguure. Men yaha men seedano on. Enen yo anndi si men, enen ko mawɓe amen ɓen yeeyuno on. Masala. Est-ce que no sella ka men waɗa ɗon arrangement, mi yoɓa ɓe ɗum ɗon? Non ko ngeenaari, ko richwa, kono o selli kon hii, kamɓe on woni daganaaki ɓe jaɓugol. Kono min no dagi ka mi jonna. Si ko ɗum ɗo, li ihqaqil haq, ɗum haray no dagi. Kono non ko li ibtalil haq, ɗum haray, si ko bonnugol goonga kan haray dagataako. Ko wi ɗo kon haray ko non woni. O wi, "Wa tasqutu ash-shuf'atu wal haddu." E ɗo non jooni ko wiɗen ɗo dagaaki ka o, ɓe waɗa arrangement fii hidde nden. Jooni ka hidde nguyka e hidde, masalan, e hidde kansum. No addi ɗo ni kanko. Haɗeede hatta waɗde. Si ɓe waɗi non arrangement e hoore ɗum, si ɓe waɗi arrangement e hoore ɗum, haray hidde nden wattaake. Jooni, si goɗɗo wujji goɗɗo, e wi'i fii naɓugol mo ka ñaawoowo on, o ñaawee, junngo ngon taƴee, wi'ɗen ko imma o muññoo mo tun, o tertoo mo. Si naa ɗum ko yo naɓu mo. Naa yo ɓe waɗa arrangement ɗon, o jonna mo goɗɗum fii wota o naɓu mo. Sila o jonnii mo non, o jonnii mo, haray hidde nden hoggike. Goonga o waɗi ko harmi. Kono haray o wattaake hidde. Ka abbagol ɗo kadi, ka tere ɗon en ni jooni si tawi tere mo mi yeeyi docteur Sita on, mi diisinaaki mo mi kafidi on. Si tawi mo mi kafidi on waɗi arrangement e maɓɓe, fii wota o hettutu, ɓe jonni mo gonngel, ɗon kadi haray yahoyta ɗon, wonu e neeɓa o inna ɗon, e ko jonnuɗo mi kon ɗum anndi ke jooni he, jooni be, jooni mi hettay go be mi rambusa on. E hoore hari ɓe waɗi arrangement law. Ɗum dagata ko haray haqqe on yani, puisque o yeeyino haqqe on. En faami ɗum ɗo. O wi, "Wa in hasala ghusnu shajaratihi fi hawa'i ghayrihi aw gararihi azalahu." Ko naatani en ɗo e ɓay fayda ko ka haqqeeji o anndi o sulhu. Ngal dambugal ɗo. An ɗo manda se darata ko ɗon. Gas, halas jooni. Darɗen ɗo. O anndi ɗi haqqeeji ko heewi kon, nde sulfu no waɗee, fayda ko ɓurɓe ukkondirde, ko ɓen heewi, piiji ɗin naatondira, ronke anndeede fayda ko honɗum woni honɗum. Nde jooni waɗen arrangement. No jeyaa non e ɓurooɓe ka haqqeeji ɓurata yollondirde kawtal. Ko ɗum waɗi ngal dambugal yeeso ɗo, fayda ko fii kawtal ngal tun o woni e yewtude fii muɗum. Kawtal non, haqqe mum on no tiiɗi, ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no wasii e moƴƴe fii kawtal. "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, fala yu'zi jarahu, kadha jarahu, ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu." No ɗuuɗi haa ka telen ka Lislaam, haqqe kawtal ngal. Jooni kawtal ko imma hara nda kawtiri e makko, tawa mo jogani ma, ma e jogani mo haqqeeji tati. Haqqeeji tati no hakkunde mooɗon. Si tawi ko enɗam ma, hiɗon kafi diina, o woni kawtirɓe, ɗi haqqeeji tati no ɗon, haqqe enɗam ɗam, haqqe kawtal ngal, haqqe diina kan. Maara ko haqqeeji ɗiɗi, ɗum ko si tawi haray ɗon kawtiri, na on enɗan, kono yon kafi diina. Ɗon haqqe kawtal ngal e haqqe diina kan, no ɗon. Ma hara on kafa diina, kono ko enɗan maɗa woni kadi kawtal ma. Kono mo be mon no e laawol diina feere, siɗɗo ma o naati chrétien yaagal, kono kadi ko kawtal ma. O ɗo ko haqqeeji ɗi woni hakkunde moɗon. Ma haqqe gooto. On kafa enɗan, on kafa diina, kono on hoɗino ko gootum. Jon non, no ara piiji buy, tawa no woodi ko kafuɗon. Joni masalan, naatirgal mon ngal ko gootal. Laawol ka naatirton non, on naata yaani, oya kañum dambugal galle mum en sengo ñaamo, oya no sengo nano. Laawol ngol yaltoya, kono ngol naatiri ni, ka naatirgal iwgol taraw njano, naata ka galleeji moɗon, yon kafi laawol ngol. Ma tawa caangol ka ƴoogo ton ɗon ko gootol. Ma koloyru mon ɗum ko wooturu, ma forage mon on ko gooto, ma sifa wana ɗum. Jon non, ko honno si tawi o ari goɗɗo e moɗon tawa lorroto fi oɗa, no woodi ko gaste waɗede sulhu ton, ko ɗum o yewtata en ɗo yeeso, inchallah. En waɗa ɗum ɗon e darsu men arowo on. En torki Allah en hawrin e sawaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Darɗen ɗo ɓay e ari gol no ko ɗo. Aɗo ma kono hunna aghlab. Aha. Labas. Si ɗo en timmini e ɗo dimanche o salli. Acci ɗi golleji.